أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande alarba sappo e jeenaɓre lewru ramadana hijra annabijo meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallam diga makka yahugo madina 1446 yaadore be sappo e jeenaɓre lewru tatabru miladiya deñego annabi isa 2025. en ɗon nder fasirgo deftere allah teddunde. en ɗon ha nder surawol baqara. en ummiran dow ayare kana nnasu ummatan wahidatan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا به من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. جمراوي كان الناس بآدم إلاتي أمة أمة واحدة وورة، فبعث الله جمراوي سينلي النبيين النبوين والمرسلين نلابي، وأنزل وجبدني بمعهم هوتاد إمبي الكتاب دفتره بالحق بغونغا ليحكم ngam nde hiita bayna annasi hakkunde himɓe fima ikhtalafu fihi ɗum ko ɓe luuri ha dow muɗum. wa maktalafa fihi wala luuruɓe ha dow maare illa alladina koynaɓe en utul ilma hokkaɓe andal utu hokkaɓe nde min baadi ma jaahumul ilmu min baadi ma jaahumul bayinatu, ɓaawo bo hujjaji warani ɓe bangiyan dow toñenge baynam hakkunde maɓɓe. فهدى الله جميعا سيهندتي فهدى الله الذين آمنوا فهدى الله جميعا سيهندتي الذين بين آمنوا نؤمن به بالحق بغونغا بإذنه يدونغا يمودم فيما اختلفوا فيه يدوم كبلوري دومودم بإذنه يدونغا يمودم. والله جميعا يهدي أدهندت من يشاء مؤموي إلى صراط فاقيدة المستقيم بوشينغا. آية ردو نواري ندو جملة daidai shani ɓiɓɓe adama fuu muɗum diga fuɗɗode ha wari zamanu annabijo sallllahu alayhi wa sallam. ara ɗo
nde wari nde ɗo hokka en habaru noyi on ɓiɓɓe adama woni, nden noyi ɓe ngarti, noyi bo Allah waɗani ɓe, noyi ɓe heftirta gonga. kana nasu ummatan wahidatan, jawrawi kana nasu ɓiɓɓe adama ɓe laatake no ummatan wahidatan, ɗum ummatore on woore. kana nasu haɗɗo ɗo sappa en ɗume ɓiɓɓe adama ɓe fuu maɓɓe wolwante jotta. nden ummatan en bolino wala ummatan ɗon nder ko en mbi kalimol umma ngol ɗo nufa ɗum nufaye on, ngam ngol hoosama diga amma ya ummu, mana huucitirde ko nufaye woore. ummatore ɗo nufe yimɓe hawtuɓe ha nokkure woore, ko diina ngota hawti ɓe, ko al'ada ngota hawti ɓe, ko leñol gotol hawti ɓe. a wawan a wiya ummatore wuro kazare, ko ummatore diina kazare, ko ummatore leñol kazare, ko kuma ummatore zaman wuru kazaru. ko ɓe nufata be ummatore ni yimɓe hawtuɓe dow hunde woore. kañum kalimol ummatore ha ngol lowa fuu, ngol wadda fuu, ngol ɗo nufa e on. annabi sallallahu alaihi wasallam en andi nde o wolli haala usmnu saidat al hayadi be zayd ibnu amr ibnu nufailin ibnu abdul uzza ibnu raya, ayi o wiɓe kamɓe goto fu Allah ummitinan ɗum ummatore on ñande darga. usmnu saidat en bolli haala mako balaɗe shalide. zayd ibnu amr ibnu nufailin hanko bo en bollino haala mako ɗum kaka seydna omar. hamɓe ɓe laati ɓe ɗo nder yimɓe fatra on, ɓe sali sakkingo dina annabi ibrahima, ɓe ɗo dow maka. feere maɓɓe be no zamanu wuru pat ɗo jooɗi dow kufru, hamɓe bo feere maɓɓe ɓe ɗo dow dina Allah. to sey annabi jo wi goto maɓɓe fu umminteɗo o ummatore on ñande dargal. to haɗɗo ummatore ɗo holla en hunde on, yimɓe on wonuɓe dow shani goto. ha jomirawo wi kana nasu ummatan wahidatan, ummatan wahidatan, woɓɓe nder modiɓe tafsiru e mbi nasu haɗɗo ɗo nufi annabi adam feere muɗum. woɓɓe mbi aa annabi adam be hawwa o ɓe ɗiɗo, kamɓe noni nasu man ɗum ummatore woore on. amma woɓɓe nder modiɓe tafsiru e mbi ko ɓuri sahugo, annabi adam o wari o annabojo on, o jippi ha dow leddi, hanko bo fuɗɗi zurriya ɓiɓɓe adama. nden nde ɓe fuɗɗi zuriya ɓiɓɓe adama, ɓe ɗon dow laawol gotol, ɗakal gotal, kuugal gotal, diina ka ɗon ka ngota, ka canjayi, ka waylitayi ha zamanu annabi nuhu. bako zamanu annabi nuhu wara, sey ɗabi'a maɓɓe canji, ɓe canji diina, ɓe lori dow kufru. Allah sey leli annabi nuhu wara, kanjum fa ba'asa Allahu nabiina mubashirina wa munzirina. nden nder mawɗi ɓe mbi'a kana nasu ummatan wahidatan ɗo nufe ɓi adama Allah tagi mo dow fitra annabi adam. annabi adam Allah tagi mo dow ɗume, dow o woɗanan khilafa ha dow mbeɗu leddi, mana hanko on woɗanta jonde dow leddi. nden to o jooɗi bo o wo'inandi, o yeɗinandi. nden to o yeɗinandi be ɗume bo, be nanta boɗɗum, be nanta tawhidi Allah, be ta'amiru leddi man, be salahu nasli. ɓiɓɓe mako bo woɗa dow fitra ɗo Allah tagi mo. nden kala ɓiɓɓe mako fuu bo tagaɓe wari dow fitra ɗo man. sey nde zamanuru waɗi zamanuru, sey ɓiɓɓe mako ko zuriya mako ɗo daya fitra seɗɗa seɗɗa, ha ɓe waddi hunde nde ɗaɓɓitita Allah lela annabojo ha dow ɓeɗo leddi. kanjum waɗi ɓe wi annabi adam menanta zuriya mako fuu ɓeɗo dow dina Allah, ɓeɗo dow dina Allah ɗo bo ɓeɗo huwa kuugal Allah, ɓeɗo ɗowtani Allah, ɓeɗo dow dina. sey nde zamanu annabi nuhu ɓadi, nden kufru wari nasti ɓe. nastugo kufru ɗon on jamirawo leli fa ba'asa Allahu nabiina mubashirina wa munzirina. annabi adam oɗo dow fitra, nde oɗo dow fitra ɗo zurriya mako fu haɗɗo hadis on no warata. ma min
waladin yuladu ko min mawludin yuladu illa ala alfitra kala ɓi adama allah tagi pat wari ha dow mbeɗe leddi ɗo o wawan dow fitra ɗum ononi fitra bo kanjum on goɗitinki allah woɗɗingo shani leddi nden woɗɗingo zurriyaji kuje tati ɗo kanjum on woni fitra man kanjum on woni fitra mana kala komojo fuu o woɗanan jonde dow leddi sei modi ɓe liñi ɓe tawi to ni allah tagi ɓi adama dow fitra ɗume on waɗi o sendirta be fitra mako man sei ɓe mbi kujeji nayyi kanjum on watta ɓi adama sendira be fitra arandewol foti naɗɗa so wara diga tagdi mako ha hakkilo mako ko kuma hananta tagdi mako sei ɗum waɗa o yottata ko mustawa o hakkilina fitra ka allah tagi mo be maka ɗiɗaɓol foti uwa shahwa ɗum allah tagi ha mako benanta uwa ngamabu tikkere ɗum allah tagi ha mako ɗum ɗowamo ɗum waɗa o daya fitra o yaha o hota hananta kujeji ɗi latay ɗum fitra mako tataɓol hayalu mako foti surɗinanamo kujeji goɗɗi feere ha ɗiyaɗi waɗa tawalludu ɗi rimanamo hundeji goɗɗi feere ɓe gikkuji goɗɗi feere ɗi watta o daya fitra nayaɓol kanjum on laarugo yimɓe feere ɗo waɗa hunde feere hanko ma sei o yembita ɓe o sotta dow fitra ko allah tagi mo to en mbi kayre nasu ummatan wahidatan ɗume on waɗi kujeji ɗo ɗi feƴƴi sei wi to en laaraɓe ɓe annabi adam oɗo dow fitra nden zuriya mako ɗo dow fitra amma arandewol fe'ai ha mako mana wala ɓingel mako naqqisi ha tagdi wala ɓiyiko bo naqqisi ha hakkilo sakko halalu wara haɗɗo nden wala bo mo mari quwwatu shahwa ngam ɗume ɓe ɗo wondi be nanta annabi adam wakkati mai ɗo wata ɓe wala mo marta quwwatu shahwati je gababu ko je shahwatu je watta o sottira dow fitra mako ngam annabi adam woni qaidi maɓɓe hanko on ɗowata ɓe on hollata ɓe sharia allah nden se tataɓol kanjum woni quwwatul khayali surɗingo hunde ɗo numa hunde ɗo waɗa tafakkuru ha nde yande fottana yonki maɗa sei yonki maɗa nangane sei a huwa nde ɓe wi to ɗo kanjum on fuɗɗi ha ɓiɓɓe annabi adam kanjum on waɗi habila o laari hoore mako o wawɗini yonki mako kabila o wawɗini yonki mako o yi hanko ɗo o ɓuri woɗugo o ɓuri marugo kaza ha o yahi o ɓeeti o mbari derɗiko kabila nden wakkati en o mbaramo ɗo o andano ɗum mbarirtama hanko ni nde o haasi derɗiko o laari o yi kay seto o mbari ɗum nde annabi adam dilli hijju o wi to o mbaran ɗo o andano o mbarita sede jamira holli mo no o mbarirta nden nde o mbari bo o waawi derɗiko oɗo waawi gaware muɗum balɗe 40 oɗo wancina ɓe mare o andano watta memare ngam hanko on feni ɗum ha dow mbeɗo leddi se nde allah waɗi fa basa llahu ghuraban yabasa fi l ardi liyariyahu kayfa yuwari sawata akihi fa asbaha min annadimina se nde qala ajistu an akuna misla hada al ghurabi fa uwari sawata aki fa asbaha min annadimina nda ɗum ɗo oɗo mari quwwatul khayali amma ɗume quwwatul khayali mai yettaymo surɗina hollimo no o mbarirta derɗi koko o mbari ɓay wi sheɗanuji ɗiɗi surɗini gotol wari doƴƴi gotol hosi hare pusi hoore nden sheɗanu nden o wawi derɗi ko balɗe 40 nden se nde o laari dawgal wari wasi mbari dor ɗum nden wasi iri nden se o wiyata kadi useni fuu min bo tampere am mi yaha yotta hande balɗe 40 miɗo wawi gaware derɗi ko miɗo dilla be mare mi hella heftugo no mi irta nde fa asbaha min annadimina diga ɗoɗɗon se oɗo waswita ɗume on waɗi o waɗi ka waswutugo ɗo o sotti dow fitra o waddi kujeji kesri ayi quwwatul khayali o majjiri to nden quwwatul khayali ɗo ayi kanjum on dasi mbonondaji ha waɗi o eggi o acci ɓe pat maɓɓe hanko annabi adam ha india leddi india totton o wuuri ha Sri Lanka totton o waɗi zamanuru mako se laati ɗoɗɗon hanko kabila o doggidi be nanta derɗi ko o wartidi o jooɗi ha Yaman to ni se ɗum yahi
annabi adam ɗo wondi be woɓɓe oɗo holla ɓe sharia ha annabi jisu daña annabi cisu wardi be annabaku tan na ɗum nulaɗo ba ngam ɓe pat maɓɓe ɓe wari dow annaba on ɗum ɗo waɗi zamanuru ha wari zamanu annabi nuhu nde wari zamanu annabi hedde zamanu annabi nuhu wara to ɗo ɗon on zurriya kabila go jillidiri be nanta ɓiɓɓeji annabi adam ngam zamanuru waɗi ɗuuɗi ɓe ganci haɓe nastidiri ayi ɓeɗe ɗo ɗo dow hoosere ɓe bo ɗo ha dow leddi haɓe jillidiri ɓe giƴidiri to sey bonondaji waɗi tawalludu hakkunde maɓɓe ha yehi warti ɓe waɗi ka sottirgo dow fitra nden sey hanko o surɗinani ɓe ayi an ɗon yimɓe annabi nuhu fendi rehugo labbi o qalu la tadharuna aliyatakum wala tadharuna waddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra wa qad ballu kathira ko to sey sheyɗan waɗi ɓe surɗinani ɓe ɓe gaɗi yimɓeji nayo yimɓe joyo ɓe wi ɗum salihi en on wuddu be suwa'u be yaghusa be ya'uqa be nasru ɗum jeyaɓe allah salihi en on nder zurriya ɓiɓɓe annabi idrisu sey ɓe sehi sheyɗanu surɗini ɓe ɓe waɗa labbi maɓɓe ɓe wara ɓe waɗa ɓe hucitirde nde ɓe laari ɓe fu sey ɗum suttinana ɓe nde ɓe waɗa ka rehugo sey nde ɗum waɗi jiilu tati ɗum on jiilu tati mana walderu tati jiilu zamanu maɓɓe na ba jiilu zamanu men ba enen jiilu zamanu meɗen ɗum duuɓi 4 on kanjum ɗum no jiilu amma jiilu zamanu maɓɓe ɗum duuɓi ujunere on sey nde waɗi duuɓi ujune tati sey nanta warti jiilu tati sey ɗum sottiri warti jotta ka sey wiɓe sheyɗanu sotni wiɓere ɗo kamɓe ɓe rewata sey waɗi ka rewugo ɓe dow maɓɓe on allah yerɓi annabi nuhu woɓɓe nder moɗi o tafsir ɓe wi wuddu ɗum ɓi suwa'u ɓi yangusa ɓi nasra on mana oɗo ɗo ɓi oɗo ɗo on ɓe pat maɓɓe nden nasru hanko on ɓi annabi ciisu o wi ɓe nayo pat ɓe jeyo fu ɗum ɓe annabi ciisu ɗo maɓɓe jeyaɓe allah salihi en dow maɓɓe on ɓe fuɗɗi rewugo labbi to wakkati en ɓe fuɗɗi rewugo labbi ɓe yetti zamanu ɗo to ɓe daayi fitra fuu ɗum ɓe sotti dow lawol allah jotta ka ha warti allah na wayi gedde tan ɓe waɗanno irum ɓe to habila mberɗo ferɗo marayɗo neɗɗo ɓe ferdi yaman toon mbarama warugo lesɗo yumbari ɗum gama ɗuni leniji e ɗutki he jeenu tan sey mbarko eji ay joom annuraje kanda yimini en asinare man nda bonondaji ɓe watta ɓe sotti dow gedde ha ɓe warti jotta ka ɗume ɓe warti dow kufru jotta ka hawtango allah to ɗo on jomirawo wiyata kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa llahu nabiina mubashirina wa mundirina ɗo on allah sey yerɓi annabo en woɓɓe nder modi ɓe tafsir ɓe mbiya ko nufete haɗɗo kana nasu ummatan wahidatan ɗo yimɓe ɓe annabi nuhu nastidi kombowal yimɓe ɓe annabi nuhu nasti kombowal duniyaru fuu muɗum ɓe laati ɗo ɓe kufruno on ummatan wahidatan mana duniyaru ndu pat ndu ñiɓɓi zurriyaji arandeji saali laati ɗum pat ɗum warti kufru be keferaku tan nden allah yerɓi annabi nuhu ayi an ko annabi nuhu tori qalu la tadar ala larbi qala nuhu rabbi la tadar ala larbi min al kafirina dayyara o wi allah ta lutta kefera ko goto ha dow duniyaru to jomirawo sey yoni duniyaru mon pat sey lutti yimɓe 40 ɓe o wondi ɓe maɓɓe dow komboyal sey jomirawo wi wa ja'alna zurriyatahum humul baqina sey laati zurriya ma ko tan lutti to dow zurriya ɗo kamɓe on ummatan wahidatan may nufata o feere wi hefere ɗetoɗo hamɓe on woni nufat ummatan wahida jomirawo halki ɓe nden allah yerɓi annabi nuhu woɓe bo wi ɓe annabi nuhu luttidi ha dow kombol ɗo wa ja'alna zurriyatahum humul baqina ayi ɓe lutti ha dow kombol ɗo ɓe 49 ɓe pat maɓɓe dañay sey lutti ɓe hen lutti yimɓe tato tan samu be yafusu ɓe tato ɗo hamɓe on fuɗɗiti duniyaru man ndu fuu maru zuriyaji saliɗi kadi pat maji ɗi moytama kañum ɓe mbiyata jiiru artuɗum diga annabi adam ha warugo annabi nuhu kanjum en anda irum naw'u ɓiɓɓe adama no ɓe wayi no ɓe wayi no tagdi maɓɓe wayi en anda ngam ɗume jomirawo moytiɓe ɓe fuu maɓɓe ko lutti ha dow mbeɗi leddi ɗum zuriya annabi nuhu tan o lutti to diga zuriya annabi nuhu ɗo totton non ɗum waɗi e yimodi ɓe ɗeccen hamu be samu be yafisu ayi samu hanko dañi araɓɓe nden ɓe nanta ibrahim ko en e ko nandi e maɓɓe nden yafisu hanko dañi turki be sakalibatu be yajuja ɓe nanta majuja nden hamu hanko dañi ɓaleɓe enen ɓe nanta luttuɗum ɓe ɓiɓɓiyanko en ɓe nanta barbarin ko en hamɓe woni himɓe sahil irum morocco hasania ko nandi ɓe maɓɓe ɗo
to kamɓe sey ɓe laati zuriya hamu to sey laati ɗeɗo ɗo hamɓe on woni madda duniyaru man hamɓe on fuɗɗiti duniyaru man diga wakkati en man ha waddi hande kanjum waɗi jomirawo wi wa jaalna zurriyatahum humul baqina zuriya annabi nuhu ɗo hamɓe on luttigo ko famnata en ummatoji arandeje ka fuu e halkaga ɗi timmi to nde inɗe annabi nuhu wonni banni jomirawo sey wi fa ba'asa llahu nabiina mubashirina wa mudhirina allah sey yerɓi annabo en ɗo bo sey o waɗi ɓe laati ɓe mubashirina on ɓe ɗo seyna mumin en ɗo taniɓe allah be nanta aljanna wa munzirina ɓe ɗo waggina heferɓe yedduɓe allah be nanta yiite afa sallahu nabina mubashirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba nden allah man o yerɓay annabo en man ɓe tan ay kala annabojo fuu allah waɗi mo ɗo yerɓa mo ha ummatore maako amma ɗume sey allah waɗanamo hujja ɗume woni hujja man nda deftere diga allah wa anzala mahumul kitaba bil haqqi nden o jippiniri defte man bo nde wari be goonga manat allah waddi annabo en ɓe wardi be defte ɗo to ni a hooti ha fitra maɗa ka allah tagirima a laari ko woni a deftere man a yi goonga lapka tal ka jaɓata ko jokkirgol liyahkuma bainahum fima ktalafu fihi annabo en ɗo ɓe ngari ngam ɓe hiita hakkude maɓɓe dow ko ɓe luuri ha dow muɗum ɗo to ɗume ɓe luuri ha dow majum ay en mbino fitra nani makka ɗowan goɗɗo ka yara ɗum ha diina allah kañum ɓe mbiyata wondo ɓinguel ngel dañetengel nden ɓe hosa ɓinguel ɗo ɓe siga mo ha dow ruunde ndiyam ɗo laata wala ko ɗume ha maare wala yonki ko iri ko yehi nden ɓe haɗa ɓinguel man tawasulu be ko moyjo mana ɓe haɗa mo sonirgo be kala ɓi adama fuu amma ɓe waɗanamo tawfiru asbabu nyamdu no o yeɗirta laata ɓe waɗa mo raqaba mako tan to ɓinguel ɗo bako o mauna o timmina o yotta defal a tawan o andi allah feere mako amma o marata lunga ngam o wala mo o yewtida o marata lunga ko kayha amma ɗume ha shu'uru mako o andi allah ɗon nden o ɗowtanan allah ɗo fitra ɗam allah tagiri mon to ha ɗo on fitra himɓe allah tagiri ɓe ɗume on waddi luram fa basa llahu nabiina mubashirina wa mundirina liyahkuma bainahum fima htalafu fihi to allah sey waɗi ɓi adama o tagi ɓi adama nde o tagi ɓi adama ɓawa o waɗi ɗum ɗon dow fitra ɗo sey o wi wa kana al insanu aksara shay'in jadala wa kana al insanu aksara shay'in jadala allah tagi ɓi adama sey waɗi ɓi adama yiɗi jokkirgol to ɗume on jokkirgol bo rimata jokkirgol ɗo ƴowta diga ujubu ko ney kala nde a yi goɗɗo ɗo jokkira be goɗɗo fuu jokkiroɓe ɗo ɓe ɗiɓe fof suuno maɓɓe ko moyjo jaala bandum ha jokkirgol maɓɓe miɗo jokkira be maɗa ha mi tampine ko aɗo jokkira be am ha a tampinam to haɗɗo ha jokkirgol ɗo on watta goɗɗo waɗa ijabu be hoore muɗum warta yiɗango yonki maako ko miilango yonki maako waɗa o daaya fitra be nanta oɗo andi kaka lapka tal yiɗugo maako jaalugo sey waɗa o daaya fitra ɗo kanjum on ferni masabaji mana kanjum on wangini masabaji kanjum on wangini ɓurɗu kanjum on wangini dedei luure en larata ha dinaji ɗo ɗi fumaji wala dina jotta dina yahudu ɓenanta dina nasara wena dina meɗen dina islama kanji tati o lutti amma wala dina a tawata ɗo mari lawol gotol kala dina fu a tawan ɗo mari laabi feere feere e luure ha nder maje a tawa asli dina ka gotel asli dina kam a tawan ka ngota amma a tawan luure ɗon ha nder maaka yahudu en andi ɓe ɗo sendiri woodi waɗoɓe usayru ɗum ɓi allah on woodi bo ɓe jaɗay non nan woodi teddinoɓe kujeji goɗɗi feere woɓe bo teddinta kujeji feere en andi nasara ɓe ɗo senditi dow geɓe nayi woodi nusturiya ɗon woodi malakaniya yaqubiya ɗon woodi malakaniya ɗon
ɓeɗo senditi geɓe feere feere ɓe pat maɓɓe bo ɓe laatake asli dina maɓɓe ngoota amma luure ɗon non ha dina annabijo meɗen mamadou sallllahu alayhi wa sallam ayi annabijo sallllahu alih w sallam o wi yahudu en senditi geɓe 40 geɓe 70 e go'o 70 fu ɗo nder yite woore woni hisore nden nasara senditi geɓe 70 e ɗiɗi 70 e go'o fu ɗon nder yite woore woni hisore ummatore mako ma nde sendi tan geɓe 73 73 fu ɗon nder yite woore tan woni hisore kanjum saabu en ƴawimo ɗum ndere o wi hum man kanu alama alayhi al ana kamɓe on wonɓe dow no mi woni ɗo to ha woni ko dow min woni ɗo kanjum on waɗi luure se ɗuuɗi ko moyjo maran ɗariɓu o heɓan ɗatal maako ngal o yahata se o yiya hanko tan tokki annabijo sallllahu alayhi wa sallam oɗo ɗo hoosan woodi alkhilafatul jawhariya ɗon woodi alkhilafatul asasiya ɗon woodi alkhilafatul asliya ɗon luure to ɗe laati ɗe asli kanje nanema ɗe sottinte diga imanu ɗe wartinama hakku fu allah reenu en nden woodi alkhilafatul asasiya ɗon kanje bo ɗe sottinte ɗe ariyo kufru kam adayi kufruamaje amma ɗume ɗe wawan ɗe sottinama diga mashabu ahli sunnati wal jamaa ɗe wartinama ha mazahibu ahlil bid'a irum jabrinko en rafidinko en mutazilinko en shi'inko en e ko nandi e maɓɓe ɓe wi'atama a kefeero amma a luuti ahlu sunna nden woodi alkhilafatul jawhariya kanjum on luure ɗe a tawata bana irum luure mashabaji kanji bo ɗe ƴonki ha dow ɗume ɗe ƴonki ha dow kalimar annabijo sallllahu alih w sallam o wiyata ashabi kan nujumi bi ayin iktadaytum ihtadaytum so sahabu en mako ɗo ɓeɗo bakode on kala mo a tokki fu hannitete ɗo kañum luure meɗe ɗo geɓe tati woodi luure halkoje allah reenu en nden woodi luuroje sottinoje ma dow laawol goonga ɗe sigama ha laawol majje allah reenu en nden woodi luure ɗon kanje ɗe waɗama ngam koyɗum ɓe hoynanama to a yeeɗiti wakkere ɗo a laari saɗanima se a warta wakkere ɗo kañum ɓe ɗo waɗana e misalu bana hijjoɓe ayi mashaba imam maliki a haɓɓata ko tadorgol ha dow leppol seeɗa a haɓɓa ha les a wadda wudere man a waɗa to a haɓɓi leppol ha les a haɓɓi tadorgol ha les a waɗi wudere man nde joɗata se nde waɗata yanugo to se ɓe mbima eggu diga masaba maliki hotu masaba shafi hanko ha dow a haɓɓata ayi ɗo ɗum ruksa on ɗum wari to haɗo kañum jamirawo wiyata fabasa llahu nabiina mubashirina wa munzirina liyahkuma baynahum fi mahtalafu fihi annabojo ɗo annaboen ɗo hamɓe on hiitata dow maɓɓe ko ɓe luuri ha dow muɗum nden jamirawo wiya mahtalafa fihi illa alladina utuhu min baɗi ma jahadum ilmu ay wala ɓe luurata dow man ma ko ina hokkaɓe deftere man ɓe hokkama deftere andal deftere man warani ɓe andi nde nden dalilaji dayugo fitra ba en bolliri banane ɗo se waɗi ɓe sotti dow haqiqa ɓe hooti dow majje waktana fi ɗaɗutum mbaɗi maji al ilmu nden ɓe gaɗan ɗum ɗo bangiyan baynahum ɓe gaɗan ɗum ɗume dow toñande hakkude maɓɓe en wi ɗum ƴontan ha diga tanafusu ɗo se yaha ɗum ɗo dayidira ha ya wartata ha sudu diga ta ha sudu man se ɗum sala ɗum yaha ɗum wartata bagudu ha ya warta jotta kam ɗum luran on hakkude dina e kefera ko allah reno en to ɗo jamirawo wi fa waktalafa fi illa alladina utuhu min baɗi ma jahadum ilmu bagyan baynahum fa hada llahu alladina amanu lima ktalafu fihi min alhaqi bi isnihi jamirawo handiti alladina ɓen amanu nuɗɗum ɓe hamɓe noni sahabon annabijo sallllahu alih wa sallam e tokkiɓe kosɗe maɓɓe ha waddi hande allah handitiɓe ha dow ko ɓe luuri ɗo limaktalafu fihi ɗo bil haqqi nden jamirawo handitiri ɓe ɓe goonga manananewa fitra ka woni ha maɓɓe ɗo kamɓe to goonga warani ɓe ko dayike ɓe dayi fitra man si a tawa ɓe yawano wartugo dow lawol ngam dalila kanda ka allah waɗi ha dow maɓɓe hada llahu alladina min lamtana fihi wallahu yahdi jamirawo wi bi isni bo be nanta dunga e jamirawo mana kanda waɗatako se to allah yerdi ɗum irum ka en bolli keña haala machia be nanta qudra be nanta irada se to allah arti hiiti kandama wallahu jamirawo yaadi oɗo handita man e sha'u mo o muuyi ila siratin fa keɗatal mustaqimin ɓoshingal jamirawo timminiri ayare ɗo ɓe ɗume dow jumla o wolwoni
hollani ɓiɓɓe adama fuu diga fuɗɗode ha ragare nden kala mo ayi handiti fuu Allah on handitimo ha dow lawol ɓoocigol. Allah waɗi en dow lawol ɓoocigol. Nam أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. جمراوي أم كوبو حسبتم أن جكك أن يكا أن تدخلون أن نست الجنة ولما والحالي كما لما ورناي أننا يأتيكم ورناي أننا مثل الذين بين خلوا بإيبه من قبلكم يسمعون مستهم البأساء شديل مستهم ميمي والضراء ينوجي وزلزلوا بندمبي ناما كوبي ننتي ناما حتى يقول الرسول هاننت النبوجو ووي أكو النبي صلى الله عليه وسلم ووي والذين بين آمنوا نؤمن بما هو تعالى ماكو متى نصر الله واللي الله كورتا جمرا في ألا نني فامي إن نصر الله أنده واللي الله قريب de ɓadinde ayare ɗo nde wari kayra bo nde jippi ɗuɗɗum dow modiɓe tafsiru fuu wi nde jippi dow haala konul ahzabu kono on ngu satani mumini en ɗum kono on ngu annabijo sallallahu alaihi wa sallam oɗo jooɗi ha nder wuro Madina nden Abu Sufyana mofti hosi Quraishu o watta bana 3,000 o mofti woɓɓe nder yahudu en o mofti seɗɗa nder leɗɗi araɓɓe wi'eteɓe bakru o wardi be maɓɓe nder man o lelani gaɗa fana wari be yimɓe 4,000 ɓe waɗi ko watta bana yimɓe 9,000 yahugo 10 ɓe wari ɓe taari Madina. Annabijo nde nani ɓeɗo wara waɗi ɓe wasa gasol ayi kono uɗu annabijo yiɗi ɓe jooɗano ha nder wuro Madina. Sahaba en mutahammisina ɓi sey ɓe mburta nde ɓe wurti sey ayi ɗum yehi ɗum waɗani ɓe imtihanu. Jotta nde ɓe waddi shawara annabijo wi kañum ka ko yi ɓe jooɗa sey ɓe mbi a enen layi en jooɗa en rena ɓe. To ha ɓe wi ɓe jooɗa ɓe rena ɓe ɗo annabijo ɓe sahaba en pat ɓeɗo jooɗi nder wuro Madina. Nden Salman al Farisi waddi hikima o wi minon ka irum amen to ɗum ɗo waɗa min ɗo waɗa gasol. To ɗum wononi gasol ɗo ɓe waran ɓe wasa ɓe waɗa diidol dedei no puccu fotayi eera ngeloba fotayi eera sala seedei to ɗum waɗi jisru ɗum waɗi ko wi'ete bana gada. To ɗo hamɓe sahaba en ɓe ngaɗi kanɗaku ɓe timmini nde ɓe ngaɗi kanɗaku ɓe timmini ɓe annabijo ɗum kujeji ɗuɗɗi waɗi ha totton nden heferɓe man wari taari wuro man ɓe wari ɓe yotti nda gaɗa fana yotti ɓe jama'are muɗum ɓe sangiɗini Quraish yotti be jama'are muɗum ɓe taari annabijo sey mofti yimɓe Madina fuu muɗum ɗum yimɓe 3,000 on ɓe wurtidi be maɓɓe ɓe pat maɓɓe ɓe wari ɓe jooɗi hananta kombi gasol man ɓe acci wuro ɓaawo muɗum woodi harratul wabara ɗon tawoyla maɓɓe ɓe harratu waqin ɗon tafombina maɓɓe nden woodi koseje ɗon ɗiɗi kanje on taari Madina ndenanta harraji ɗo sey ɓe wasi ɓe waɗi gasol may hakkunde maɓɓe ɓe waɗi Madina ɓaawo maɓɓe. To ɓeɗo haɗo ɗon ɗum waɗi ñalawmaje habre waɗay sey laata ɓeɗo fiɗa mumini en kurol nder maɓɓe ɗo ɗon e nandi am numo Abdou Wuddin en eeri gasol man o wari Seydina Ali mbarimo e ko nandi e majum ɗum satani yimɓe ni ha yehi warti yimɓe ɗo solta goto tawratinde ka suratul ahzabi ton qissa man kaɗo wari surol musamman jamira inni konu man be nanta surol man is ja'ukum min fawqikum wa min afsala minkum wa izaghatil absaru wa qallabatil qulubul hanajira wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida.
hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Annabijo wurtidi no ɓe yimɓe dubu tati, amma ko Allah wanna ɓe nasaraku woɓe wi annabijo luttidi ɓe yimɓe 300, luttuɓe pat doggi. Nden nder 300 ɗo ma ɓe wi ɓe annabijo lutti laɗɗum nder maɓɓe salay yimɓe 40, luttuɓe maɓɓe ɗo dow kultorol, ngam annabijo meeɗay waɗa sulhu o waɗan tanazulu dow shani makka e shani madina sey wakkatiyel man on yotti annabijo nde o yi ɗum saati sey o leli dow Kadafana, o wi o yiɗi ɓe lora ta ɓe haɓa. Kadafana wi seeto ɓe yerdi ɓe waɗan tanazulu dow dibinoje madina fuu muɗum, ɓe accana ɓe ɗe. Nde ɓe accani ɓe, annabijo wi mofti yimɓe madina waɗi shawara, o wi to en yi ha fi yottani en, o mi yi en usta woɓɓe ɗo en waɗa awasina e Kadafana ka acca habre. O Kadafana acci habre, lutti Qurayshu tan foti en wawa ɓe. Nden annabijo wi nda ko o sulhidiri ɓe nanta Kadafana dow o accanan ɓe dibinoje madina. Nden haɗɗo jotta ka no ɓe laari Sa'd ibn Mu'adh sey o wi annabijo ɗum wahyu na ko ɗum dabare? O wi a wala wahyu, kanko ka ɗum shawara tan. O wi annabijo min ɗo dow kufru, min yerdanayɓe ɓe ñama dibinore amin woore, nden min ɗo dow islama, min wi'a mi waɗa tanazulu, min hokkataɓe dibinore ko woore, wala ko woni hakkude amin sey ka fayi. To ɗo sanadi kalimon no waɗi woɓɓe feere ma ɓeddi hultorgo doggi, yehi warti annabijo lutti be yimɓe seɗɗa tan. Kanjum waɗi jomirawo wi hunalika ibtuliya hatta yaqula rasulu wallazina amanu mahu, ha annabijo man be nanta ɓe wondi fuu ɓe fuɗɗa wigo mate nasrullahi, ndey wallinde Allah ka warata. Ay kin ɗume? Ay kin saatugo mawqifu man, ngam muminen ɓe meeɗaka jarribogo yotti ghazwatul ahzabi, ɓe meeɗaka jarribogo yotti ɗum, wala bo je wari ɓaawo majum. Ay kin saatugo warti sahabo en ɓe en andi mawɓe mumini en man hamɓe be hoore maɓɓe, ay kin saatugo mawqifu haal nde warani ɓe irum kay bolli balaɗe saliɗe, sey nde waɗi ɓe sotti ha dow imanu maɓɓe. Amma na way na ɓe hufri ba, na ɓe waɗi nafiki ko ba, a jomirawo tindinɓe is yaqulu lmunafiquna wallazina fi qulubihim maradun, wato hatta be imanu maɓɓe sey nde ɓerɗe maɓɓe ñawi. wallazina fi qulubihim ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ay wala ko Allah inani ɓe be non tan laɗum fu hoyna ɗum esso tan. Ay kinde ɓe laari no ɓe waɗiri ni wuro Madina kam masha wala mo foti wurtugo. Ay kanjum nder man nafiki en ɗuɗɓe fo wangi wakkati annabi sallallahu alaihi wasallam hayre saliri ɓe. Annabijo wari o wusɓi ndiyam o tuti dow hayre man, o hoosi diga o feƴƴi maƴƴere waɗi o waɗi Allahu akbar, maƴƴere o lori o feƴƴi ɗiɗaɓre, maƴƴere lori waɗi o waɗi Allahu akbar, o feƴƴi tataɓre, hayre may sankiti, sey ɓe ƴamata mo ɗum waɗi o habbiri, o wi fe'ande arandere ɗo o laari gasi rum, Allah hokkitimo ɗi e a dowlal bisandiya, o lori o feƴƴi ɗiɗaɓre, o wi o laari gasi farisa, Allah hokkitimo ɗi. Sey woɓɓe nder nafiken no wi nane fa en ɗon haɗɗo ɓe ɗo ɓilli en goɗɗo ko haaje mum fo tawi ha waɗa, nden woɓe ɗo wiya men en ñaman gasi rum be farisa. To ay kinnum saatugo mawqifu man. To kañum jomirawo wi ayare ɗo modiɓe nder modiɓe tafsiru wahidiyu hanko waddata asbabu nuzuli, o holli ko jaɓa daga Abdullah ibn Abbas, o wi ayare ɗo nde jippi dow hassatan himɓe alhazabu am hasibtum an tadkhulul janna, kadi onon mumini en on yiɗki kadi diga silmugo sey nastugo aljanna tan. walamma yatikum waranay on bo masalu alladina halaw min qablikum, misaluje ummatoje caaliɗe artiɓe on waranay on sam dedei ko feƴƴi be maɓɓe, ɓe ɗume on feƴƴi be maɓɓe? massatumul ba'sa'u, caɗele feƴƴani ɓe. En andi aran islama ɓe sahabo en ɓe seɗɗa, ɓawa ɓe seɗɗa ɗo nden bo ɓe faddaɗe, ɓeɗa waɗani ɓe hisaru, goɗɗo fotai wangita be dina muɗum, jam tokkana ɗum jonde maɓɓe makka fuu, ha ɓe doggi ɓe ekki ɓe wardi madina. Ɓe warti madina go bo ɓe ɗon nder tampere fahin, ɓe acci jawle maɓɓe, ɓe acci ci'e maɓɓe, ɓe acci ko ɗume, ɓe warti ha madina juuɗe mere wala ko ɓe mari, ɓe fuɗɗiti min sifir torraji, nda ɓilla nda talakaku, warta goɗɗo heɓa ñama hande, goɗɗo heɓa ñamay, ɓe jooɗa ñalɗe ɓeɗo be weelo.
sifaji talakaku ka fuu ɗo timmidi e maɓɓe. Goɗɗo a tawa toggore tan mari o wala wanare, goɗɗo bo wanare tan o mari o wala haddare. Limse ko ɓe ɓernani wala. Banni ɓe ngaɗi ha arande ɗo. Nden ɓawaɗo ɗon nde ɓe eggi Makka ɓe warti Madina. Madina wuro on ngo ɗo mari nyawu, ɓeɗo wiya ɗum humma paɓɓoje, sey waɗi ka feɗɗangoɓe hamɓe muhajirin ka en. Sey nde annabijo tori Allah ɓamta nyawu man, nden Allah ɓamti. To a wari heri ndiyam Madina ni sey a nyawa. To sey ɗum latani ɓe terra, sey ɗum lati ɗum ɓilla on ha maɓɓe hamɓe muhajirina accuɓe Makka. Nda torraji talakaku, nden nda nyawuji. Nden ɗum wari ɗum tawi lansarin ko bo ɗum wartan ɓe ɓella. Nane ɓeɗo fesino gure maɓɓe, nden ɓe wadda goɗɗo diga Makka ɓe mbiya o derɗi ko ma, a senda jawdi ma a hokkita mo, a senda sare ma a hokkita mo, a senda koɗi ma a hokkita mo ngam imanu. Sey ɗum wartan ɓe ɗiɗe fuu ɗum ɓella. Jomirawo sey wiyata am hasibtum an tadkhulul janna, kadi on tamma on nastan aljanna non tanna, ngam wi on nuɗɗini. Walamma yatikum waranay on masalu misalu alladina halaw ɓeɗiɓe min qabli on. Halaw manam madaw saliɓe, zamanuru salidi be maɓɓe, kamɓe ɗo fama satumul ba'sa'u. Al ba'sa'u torraji kanjum on ɓillaji ko talakakuji feɗɗani ɓe. Massa mana meni ɓe, heɓi ɓe kenan. Na wai massu je moytugo ba, a'a massu je heɓugo. Ay annabi Ayuba nde wari torugo Allah, rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ay nyawu yottani mo ha yottata fu. Ɓe wi nyawu nyamidi ɓandu mako fu timmidi, nyami kusel ɓandu mako pat timmidi, ha lutti wala ko a yiyata sey iye. Warti ɗum hunde tan non nde ɗo hacca. Warti wala ko lutti sey ɗemngal mako. Nden happitani ɗemngal mako sey o tawi gilɗi on. Ɗum infectional disease ɓe mbiyata ɗum. Gilɗi mai sey ɗi happitani ɗemngal mako sey o hulitaɗi haɗa mo torugo innugo Allah. So wi rabbi massani ad-durru, torra memiya dow massu mana memi memugo on. Ko waɗi ɗum? Andugo Allah. Andugo Allah dedei imtihanu o waɗi ɗo fufa o andi bawɗe Allah sali non. Nden bo o dunke Allah jarriba mo man. Kanjum waɗi o wolliri ɗemngal ladabu o wi massani ad-durru. Nda torra yottata amma o wi memi mo memugo. To kanjum on mana heɓugo haɗɗo massatumul ba'sa'u wad-darra'u. Nden wa zulzilu ɓe dimbinama. Zilzalu mana a yonka hunde hande sotta ha asli mare, kanjum ɓe mbiyata iza zulzilatil ardu zilzala, leddi to dimbi. Misalu ha jotta leddi dimbata a tawan nyiɓalo ɗon, benewol ngol ɗon a tawa bana hawaji 10 to leddi dimbi ɗi pat maji sey ɗi yibba. To kanjum ha hunde dimbi fu to seto nde sottini hunde diga ɗabi'a mare. Kanjum waɗi jomirawo wi wo zulzilu, imanu maɓɓe be fitra maɓɓe ɗo fu nde ɓe dimbama dimbande nde imtihanu haɓe sotti ha imanu man be fitra ma. Hatta yaqula rasulu, hatta yaqulu rasulu, ha rasulu annabijo sallallahu alaihi wasallam o e wi haɗo annabijo ɗum annabijo meɗen nufata, ko kuma aya man wari dow hikaya ɗo yecce en ummatoje halaw min qablikum bo annabo en may sey ɓe mbi'a na annabo en may tan wallazina amanu ɓe mumini en goo fu e kin satugo mawqif man. Ɓe waɗa ka wigo ɗume hatta yaqula rasulu wallazina amanu mate nasrullah, mate nasrullahi, ndeyi wallinde Allah go. Ayi jomirawo wi ɓe wallan ɓe, Allah wi wallan ɓe, amma ɓe dimbama dimbande nde sende ɓe sotti ha asli maɓɓe ɓe fitra maɓɓe e kin satugo dimbande man ha warti ɓe nettitini wallinde Allah. Sey ɓe waɗi ka ƴamugo ndeyi wallinde Allah warata haɗɗo modi ɓe sey wiyata annabijo ko annabo en wolonaɓe haɗɗo hamɓe ɓe sottay dow asli maɓɓe. Ɓe laari mumini en no woni ɓe yi satugo imtihanu maɓɓe sey ɓe ngaɗi mujaratu maɓɓe ngam ɗume tasliya soltango ɓe suno ɓe holla mumini en ɓe pat ɓe ɗo dow mawqifu gotel, amma shuhudu annabojo no woni be jomirawo o saali wayi o anda deidei ko jomirawo nufi dow mako ha o ƴama irum ƴamiɗo. mate nasrullah, nden wallinde Allah warata. Jomirawo sey wi ala nane paame inna nasrallahi, ande wallinde Allah qaribun nde ɓadinde. Da hikima haɗo Allah wi'eɓe wallinde men nde ɗo wara.
o wi'ayɓe bo nde yotti sey o yiɓe noyi o wi qaribun ɗume woni hikima o wiɓe nde ɗo ɓatti ɗo ta ɓe sotta ha Allah ɓe numa hunde feere wallanɓe mana ta cuhudu maɓɓe ko muraqaba maɓɓe sotta ha Allah ɗo wallinde Allah ɗo ɓadi ɓe to ni ɓe ɗo waɗi itikadu wallinde Allah ɗo ɓadi ɓe ni to nde wari to bo ɓe ɗo yi'a wallinde Allah ɗo dayi ɓe bo ɓe dayi haɗɗo ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani ko ida zakarani no a waɗiri itikadu ma be Allah fu banni Allah woni be maɗa noyi a sigi Allah ha maɗa to banni Allah ma nonata ha maɗa to a sigi Allah ɗo ɓattima Allah may ɗo ɓattima to bo a sigi Allah may ɗo dayima oɗo dayima kañum jomirawo holli ɓe wallinde Allah ɗo nde ɗo wondi be maɓɓe wallinde Allah ɗo nde ɗo ɓatti ɓe hanɗon yiyata nde dayde nde ni Allah may ɗo wondi be maɓɓe kay wallinde ma nde ɗo ɓe maɓɓe Allah feere Allah ɗo dayi ɓe hamɓe bo ɓe ɗo ɓattina jomirawo ɗo wondi be maɓɓe ay wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allah ɗo wondi be maɓɓe ha ɓe woni fuu to a sende ni Allah ɗo wondi be maɓɓe wallinde Allah ma bo nde ɗo wondi be maɓɓe ala nane faame inna nasrallahi andu wallinde Allah qaribun nde ɓadinde na yas'alunaka madha yunfiqun qul ma أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم جامرا يا يسألونك بجامة النبي صلى الله عليه وسلم ماذا ينفقون دمبه نفقة ودمبه صدقة قل وي ما أنفقتم دمكم صدقة ودمكم نفي من خير ابقوا جودي فللوالدين ɗum wodani saaro en wal aqrabina e ɓaddinaɓe wal yatame e yatime en wal masakina e miskin en wabnu sabili e yimɓe wonɓe dow laabi wama tafalu wama tunfigu kala ko nafi wama tunfigu min khairin fa inna allaha bihi alim wama tunfigu ɗum ko nafi ko ɗum ko satki min khairin ibgo e jawdi ko ibgo e khairu fa inna allaha andu jomirawo alimun anduɗo bihi be majum ayare ɗo inde jippi haɗo sahabojo biyeteɗo amrumnul jamu'i ɗum lansarinkejo o jowmu jawdi bo nden o wari o ƴami annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɗume o waɗata be jawdi maako laatakeno hamɓe araɓɓe ɓe ɗo juridira ha majjingo jawdi hamɓe ɓe majjinoɓe jawle ha jahiliya hakkujeji feere feere nder man ɓe ñamnan ɗum al'ada maɓɓe on nanu fil mashtati nadɗul jafala la tara al'adiba fina yantakiru hina qala annasu fi majlisihim aqutarun zaka amrihun qutur bijifanin tatari nadiyana min sadifin hina haja sunna birko hamɓe al'ada maɓɓe ñamnugo nden ɓawɗo ɗon bo ɓe ɗo gaɗa ko wiyete maysiru tete ɗum ɗo ba caca ɗum kuri on ɓe gatta kuri may ɗi ɗon ɗi 13 ɗi do'ere 7 ɗi riba ɓe no a ñamirta sey goɗɗo wurtina ngenoba makko o dara nden ɓe gara o darna sey ɓe gara ha fiyowo to ɓe fii ngenoba man kurol ngol wurti fuu sey ɓe loojanga sey ɓe sendita kaci kaza to ha a fii kurol ɗo wurti a hoosa hasere to a fii kurol ɗo wurti a hoosa hasere hananta oɗo ɗumeɗo ɗo heɓa o heɓa soyowo bo soya goɗɗo feere a tawa ɗo waddi ngenoba man ma amma o soya o heɓay ko ɗume ha maga to ɗo sey laati ɗo nder none no ɓe majjinirta jawdi nden be irum surbu yarugo mbal irum ɗum en limti keña e ko nandi e majum ɓe ɗo majjina jawdi ha irum majum be majum nde annabijo sallallah alih w sallam eggi makka o warti madina amrumnul jamuyi oɗon nder silmuɓe arande en nder lansarinko en sey o wiyata annabijo am ɗume mi waɗata be jawdi am woɗi ɓe tafsiru sey ɓe senditi geɓe ɗiɗi o e feere wi araɗo nde jippi hedde ko zakka farliɗine o wi aa araɗo ala ko hawtinde be zakka
zakka ɗo jooɗi hoore mum, zakka ɗum haqqe Allah on. ɗo bo ɗum ɗo jooɗi ɗum fadla on, moƴƴere on. To a waɗan moƴƴere nder jawdi ma ɗume a waɗata? Jomirawo wi fama anfaqtum min khairin, to ni on satkan hunde, ko on nafan hunde nder jawdi moɗon, ko on ñamɗan nder jawdi moɗon, falil walidayni, arande kani saaro en hande a waɗanta. Mana ɓen on mari haqqe ha jawdi maɗa, arande kanjum on saaro en maɗa, babawa be dada maɗa, ɓeɗo mari haqqe ha jawdi maɗa. haɗɗo modi ɓeɗo waɗa kongeli ɗuɗɗi, haqqe ɗo kano woni hamɓe mari jawdi man ndi fuu maari na, ko ɓe ɗo mari geɗal ha nder maari. woɓɓe nder modiɓe ɓe yehi ɓeɗo hura be hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka li abika, an be jawdi ma fu je baba ɓe. woɓɓe bo wi oɗo mari histu ha nder jawdi man, ɓingel ma ɗo mari je muɗum, amma kanka ɗo kanka ɓuri satugo. ɓingel o moƴƴa baba mako nder jawdi mako, nden to baba mako ɗo mari haaje bo o waɗa ɗum tafwidu ha nder jawdi man, o waɗa ko yiɗi fu. hanko baba bo o ɗaɓɓitama ma'arufu haɗɗo, ta o yi'a oɗo mari sulɗa dow ɓiyiko be jawdi mako, nden o yofa hoore mako waɗa ko wonnugo jawdi ba en darata babal feere ɗo. to haɗɗo falil walidani wal aqrabina, nden addinaɓe bandiraɓe ma, nden wal yatama en bollino ɓen on yatime en, engel ɓingel ngel saaro mum maayi diga ngel bali ngay, engel on te yatimejo. wal masakin en andi ɓen on miskinjo, kanjum on marɗo ko ñama fajiri wala ko ñama kikkire. wabni sabili, nonnoon wonɓe dow jahangal, goɗɗo ko o marɗo irum jahale nane, ko o marɗo ha mako foti jahangal nangamo ya warta o wala ko ɗume o jimniɗo, hanko ma hokketeɗo. jomirawo wi ma tafalu min khairin, kala ko on garta nder kuje khairu fuu, ko nder ko on nafa on huwata, oma tunfiqu min khairin, kala ko on nafata ko on satkata ha nder jawdi mon fuu, fa inna allaha andu jomirawo alimun o anduɗo bihi be majum. on ramiɗi noon haɗɗo tamma en ɗo mari jamon gotol en jaba nden en gaɗa. Naam, Allah sene Modibo, ƴamal on ɓe ƴami haala yaakiɗo ɓe daɗimo be julde, o wari o nasti nde oɗo juula, nden oɗo nde liman sinmini o ummi oɗo yoɓa hanko julɗe gonɗe dow hoore maako, goɗɗo bo wari tawimo se jokki juulugo ɓaawo maako. O wanni ɗum misali, o darni ɗum dow hanko ma o yaakiɗo, to ɓaawa toon yaakimo nde ɓe silmini wiyata mo ay julde jamɓu wala timma ɗo jokkidira. hanjum ɗum ɗaɓɓiti bayani no ɗum wonani kadi. jawabu ƴawol maako ɗo, goɗɗo to o yaakan, to o yaaki liman, hanko inde maako o fallanke. to o fallanke ɗo hanko nane mo ɗo marno liman, lallay to liman silmini jotta ka warte hanko mari julde maako. to ha masaba meɗen maliki be lalluɗum nder masabaji ka fuu muɗum, goɗɗo yakata ko fallanke. ba jom muktasar ma waddi ka o wi wa baqalat fi man bana kafiran aw imra'atan aw kuntha mushkilin aw fasiqun bi jarihatin aw ma'mumin. wala ne sharhaji muktasar a tawan birdiri o fassiri mamum, wononi mamumu hanko on mo wari heɓi raka'are timmuduɗe be liman, to yiɗi ɗum ruba'inkere, to yiɗi ɗum sulakinkere, amma o heɓi raka'are timmuduɗe be liman, nden oɗo juula oɗo timmitina, sey goɗɗo wara yaaka mo. to mo yaaki mo ɗo o wala julde, ɗon woni masaba meɗen. lallay woodi komngol ɗon ha masaba Shafi'i, ɗum qawlu on ha masaba Shafi'i, be nanta masabaji feere hamɓe ɓe ɗo yi'a a wawan a yaaka, bana wodi kawli fera ko masaba Abu Hanifa fu, a wawan a yaaka goɗɗo, ay to liman mako timmini hanko ko heɓino jam'u ha liman, ngam man an bo to a wari a yaaki a heɓi ha jam'u ha mako. to ayi ɗo kamɓe ɓe ɗo hura be kawlu man, amma ngol sahay ha masaba meɗen maliki. masaba maliki bo kanjum en hurata, to a yaaki fallanke a wala julde. to yiɗo woɓɓe tefoɓe fitina, hamɓe on yata liŋa irum ka en bolli balade sali, to tefoɓe fitina sey ɓe lara kalimawol gotol cazzuwol, ko ɓe wosa masaba gotka feere, masaba ka huwata ha meɗen, sey ɓe waɗa tarwiju kalimol may ngam ummungo balbal ha nder julɓe. amma cahi ɗum fallanke yakatake, liman yakete. to ni goɗɗo o wari o yaaki fallanke bo o wala julde, kanjum woni zahirul masabi. Allah famni en, wallahu alam. wari o towi jamɗi juura, se ɓe mbiya tokkumo asira, ay niyama feere je maako feere, to noyi ka pat ka goota ɗum irum kaɗo ɗo on.
masaba maliki hurata yata masaba abu hanifata ka wiyata ɗo a wawan goɗɗo oɗon nas oɗo julana asira amba a waran a jula zura a wawan a yakama wana be anniyama onko be anniya mako anko oɗo julana asira aɗo jula zura masaba abu hanifata danni ɗo masaba ali rayi amma masaba maliki ɓe nanta shafi pat ɓe jaɓay ɗo julde niya mare larete juulo zura hay enen ha masaba maliki to ni limanor ɗo juula asira ana wari a waɗi anniya zura ni a noyi indema a dogari liman a foto a silmina a wala julde bo dole ma a yakamo a timmina an je wartina fiya sai a fuɗɗa julde kesum banni wallahu alam سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح ونعم الخاتم وسبحانك بشرك الحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدر الدار العظيم وعلى ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.